Talent est un concours de rap qui a pour objectif, qui a pour but de promouvoir le talent de 10 artistes rappeurs venus de différentes localités, répartis en deux poules, A et B. Ils vont, par leur voix, vous impressionner. Ces rappeurs vont montrer au monde entier leur savoir-faire. Ce concours se fera en ligne. Les deux finalistes auront droit à des cadeaux. Le gagnant en particulier aura comme cadeau un trophée, des t-shirts, un diplôme de reconnaissance, un tournage clip et beaucoup d'autres surprises. Je vous laisse découvrir la poule A. Ko Soja ɓurɗo anndireede Big Boss quoi, from Lille Baby Sœur. Roɗo passé wawi information ko premier concours ko rap quoi. D'ici samedi mbawi fuɗɗade, mais mbawi fuɗɗade ko après mon keɓ information. Kamon mon invité kadi yaade waɗde sur YouTube avec maximum de vues, de commentaires, de j'aime. Ɗum mbaɗon kam aidé à waɗde réussir oɗo concours quoi. Je vous aime tous. Yo, assalamu aleykum, salamu aleykum, Thomas MC ko min. Bon, ko salminde mon e juuraade mon e yiɗde tintinde mon aussi. Eɗen mbokki compétition gooto ne wiyee Ar Hollit toon e chaîne DJ Ben Production. Ye compétition ko en ligne. Ye sa naati a windi DJ Ben mbaɗa abonné. Inchallah kala ko naati toon ma yi ɗum. Bon, ko vue o aussi ne compte, j'aime o ne compte, commentaire ne compte. Hakkunde ma e giɗo ma, soutien ma ko ɗum ɗon a. Mbaɗon abonné, mbaɗon commentaire, mbaɗon partagé aussi. Ene heewi artiste uji wonɓe nder nak, way, machallah. Yob, yob, les gars, on calminaama, on njaaraama. Namnam taw ko jam woni to ngonɗon. Monsieur Bal men from Naifa. C'était juste pour vous dire que mon concours rap gooto yimɓe mbaɗi participer, Ar Hollit, waɗi ɗum organisé ko DJ Ben. Donc pour suivre concours rap o, on natat YouTube, mbinda DJ Ben Production. Ma yi chaîne makko, mbaɗa hen abonné, comme ça ma waaw suivre concours rap o fof quoi. J'invite les mélomanes yiɗɓe rap pulaar ɓe, hettooɓe rap ɓe, ɓe naat toon, parce qu'il y a beaucoup d'artistes wonɓe toon, haalpulaar en jeyaaɓe ɗo, des jeunes artistes. Donc naate ƴeewan affaire o, mbaɗon commentaire. So njii heen ko foti heen ɓeydeede, tout ça, yimɓe mbaɗ ɗum, mbaɗon, kaalon ɗum heen quoi. Donc kadi aussi, j'invite tous mes fans, tous les gars qui me suivent, yo ɓe naat toon, ɓe mbaɗ abonné, parce que vue uji ça compte dans le concours. Vue uji ne compte, commentaire uji ne compte. Eyyi, talent o noon kam aussi ne compte. Yeah, salam, salam, sam gars yi. On calminaama, on mbaɗaama big up, big siyaare. C'est Diouf MC from BPR. Yeah, ko yiɗde tintinde mon rek, yiɗde anndinde mon. Eɗen ngona e ko ngonɗen waɗde ko. Eɗen jogii compétition, compétition Ar Hollit, Ar Hollit hoore ma, Ar Hollit talent ma. Yeah, emin ñaagi kala fans yo waɗ abonné par chaîne DJ YouTube, DJ Ben Production. Yep, concours o ko par vue, j'aime, commentaire. Mbaɗaama bége, on ñaagaama duwaaw, on neldaama duwaaw. Yep, ndam rek haa fin. Yeah, assalamu aleykum, assalamu aleykum. Yeah, ɗum ko AGMC, aka Bandisi Ma en, muyniraaɗo jam, intiraaɗo salam. Donc, gars, mi waɗi mon big ziare aussi, mi salmini mon onon fof, fansiji As. Yeah, ko yiɗde anndinde mon rek, ko ngonɗen waɗde kala e sahaa, ko huunde yiɗaande aussi, waɗaande e nder ɓernde, maanaam ko faare concours de rap. Donc, AGMC yiɗde tindinde mon bokke concours o. Donc, oɗon ñaaga heen duwaaw aussi, oɗon nelda heen duwaaw. Kadi, min njiɗi kadi no mbaɗirton abonné aussi e chaîne DJ Ben Production, mbaawon humpeede geɗe ɗe fof no foti yaarude aussi, no foti woorude quoi. Mais yo Allah rokku en fuɗɗiraade bisimilla, o rokku en gaynude alhamdulillah. Jaajëf gars. Idem pour la poule B. Yeah, salamu alaikum guys. On siyaarama. O ko One Killer Crazy Man, aka Papa Crazy, from Dole Music, from Dungel. Yeah, c'est un immense plaisir de vous retrouver là encore. C'est juste pour vous informer que j'ai participé à une compétition Ar Hollit qui se déroulera en ligne, particulièrement sur YouTube. Donc, pour me soutenir les fans, abonnez et partagez la chaîne DJ Ben Production. Boum boum, ndam rek. Peace and love, guys. Salam, salam. Waɗi ko fof on calminaama. O ko Zo Mike from SG, walla mbiya D Kora from SG. Eɗen jogii ɗo concours gooto, freestyle. Mbaɗo ɗum on nak wiyetee ko Ben. Sama gars yi, dara du yomb, mbaɗen haa nden. Noon tan foti. Salamu aleykum yiɗɓe goonga e goonga. Salamu aleykum yiɗɓe tabitɓe. Ko Gaye MC gooto e mo Clan FJ, lewru alaa fayore mo Dembo Wasa. Bon, c'est juste pour waɗde mon informé concours rap mo ngannduɗaa eɗen njogori jeyeede heen, tawi ene wiyee Ar Hollit. Concours o jogori waɗde koye en ligne. Waɗde oɗon ñaaga ballal nde naatoton YouTube, mbinndon DJ Ben Production, mbaɗon abonné e nder chaîne makko, mbaawon yeɓde huunde nde no haanirta ni. Parce que concours o ene ñaawee bannge mbaawka artiste o, mais aussi surtout nombre de vues, aimé, tout ça. Ok, jaajëf, ndam rek, inchallah, lewru alaa fayore men. Assalamu aleykum, salamu aleykum public. Ye, o ko Pitres, bawɗo feeñi, lewru alaa fayore, from Aram CPT, from Aram Kaza. Ye, oɗon tintini enen compétition Ar Hollit Talent. Après, ne waɗi j'aime, ne waɗi commentaire, ne waɗi vues. Donc, oɗon ñaaga kala fans Pitres, no mbatta haqqille ma e chaîne DJ Ben Production, kala ko hesɗi hen, oɗon mbaawa tinde. Ok, wuro mo men. Ya, assalamu aleykum, assalamu aleykum, assalamu aleykum, Kasasɓe DK, assalamu aleykum Fouta, assalamu aleykum Dunia. It's your boy DJB, DJB, Dev Junior from Kaskas. Ya, je vous prie de venir m'assister sur la scène DJ Ben Production pour un concours en ligne, Ar Hollit. Suivez-moi en regardant mes vidéos, en appuyant sur le bouton j'aime et en commentant. Ar Hollit, never tip. DJB. C'était les 10 rappeurs qui doivent compétir. Merci de vous abonner sur notre chaîne YouTube DJ Ben Production. Et n'oubliez surtout pas d'appuyer sur la cloche de notification pour être notifié de nos prochaines vidéos. Merci.